bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gondirɗon en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe noon ɗumen ha gartuɗen ɗo hen hannde waddude e bandiraɓe émission Sénégal men émission Sénégal men noon rewinto dendagal gueɗe ɗe ganduɗa leydi ndi koye ɗum yahata ɗo ɗo yarete guila élection ɓenni en mbaddani e bandiraɓe émission Sénégal men nde tawnode élection fandi nde gonɗuɗen koye lawol présidence mataw candidat ji ɗi fof ndewi e lawol ngol kono manan Allah yettini ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko on Allah yettini en mbaɗanimo taw félicité en duwontomo yo Allah sellin sembina nde tawno foti waɗede félicité ko golliɗo golle ha golle ɗe gasi golle ɗe ngala caɗele ene yaaha e on saaha noon ɗo foti jarede ɗo yarete moni kala foti ko donademo yo Allah lamɗo o jagganmo renanamo nde tawno ko jogui ko wona kanko jeeyi ɗum ko ɓiɓɓe leydi ndi foof jeeyi ɗum ko wona ɗum bandiraɓe hande ɗo yarete Allah holli en hoore mum Allah holli en hol kañum saabu nde élection ngaji ɗi paandi heewi yimɓe umminoɓe konngudi mbi ko kaari jogori wonde lamɗo kono noon Allah kañum foɗodirani hay goto Allah ne andi jogorɗo wonde lamɗo o suɓani en ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye Allah ne wawi taw kanko woni ɓuural e leydi ndi Allah ne wawi tawa ko woɓɓeɓe golli ko so ari omo gollo ko ɓuuri ɗum laabi limtinɗi gande noon golle so golle wuuro so golle leegal so golle galle so golle diwan so golle leydi neɗɗo goto wawa ɗum liggade moni foof banggue mo keɗɗa o ma gadda hen tusma ma gadda hen pellital gadda hen doole ma gadda hen gandal ma ganda ɗeɗo golle an hoorema aɗa foti wawde wadde ɗum mbaɗa ɗum beele golle ɗe ene jaara yeeso waddi kanko hande mo Allah ardini leydi ndi ko kanko Allah yiiɗi en so tawi noon neɗɗo ene wambuma duwonu ɗum yo yetto e dow jaam duwonu ɗum yo Allah sellin ɗum tinna koyɗe mum nde tawno so tawi yani yandata koye ma waddi dendagal ɓiɓɓe leydi ndi ɗaɓɓatnoɓe lefol laamu ngol Allah hoddiri ko kanko Bassirou Faye yo ƴettu lefol ngol enen fof ndenden daroɗen monen men kala jagga hoore mum ko président monen men kala jagga hoore mum ko ministre kala ko poɗɗa wawde wadde mbaɗa ɗum jonna ɗum aha noon kamɓe hande ɓe Allah ardini leydi ndi yoɓe gandu leydi ndi ene jogui caɗele yoɓe pawtu leydi ndi e gonga yoɓe pawtu leydi ndi e lawol ha tengti e ɓe ganduɗa ko halfinanoɓe ngaluji leydi ndi ene mbaɗa hen ko weeli ɗumen tawa kadi ko wayno ofnagen ko wayno sentifen ko wayno galleji baɗoji witto e dendagal ɓiɓɓe leydi halfinaɓe gueɗe leydi ndi taw jomumen jofanoma wonko dirtini hande ala ko waɗɗiɓe sonaɓe daro lam ɗum laaɓa ceer hande ala ko waɗɗiɓe sona oɗo projet loi amnistie mo ganduɗa Sénégal naaɓe foof hay sinno won yaaduɓe hen Sénégal naaɓe hewɓe ene ñiga ɗum nde tawno hande jafnogol wadde yataw andama hol toñƴo masala sene waɗe yo gonga ande joom gonga heeɓa gonga mum joom fenade heeɓa fenade muɗum wona fodde wonde pittali capanɗe limtinɗi yo keddo e leydi tawa sababude élection ngaji sababude yidde hadde neɗɗo goto wadde ɗum wadde candidat muɗum sababude politique tan yimɓe pina subaka goto mbiya jaafima ɗum ɗon ɗum wona gonga wona lawol so président Macky Sall waɗi ɗum o waɗani gonga o waɗani lawol wonɓe o waddata wonɓe o yiɗi dandude won fenade nde o yiɗi fawde junggo makko ɗum noon onon arɓe hande ɓe ko onon poti firtude nden fenade ha mema leydi kala mo ganduɗa junggo ma ene moddi e ɗamɗo ƴiƴam dufɗam tugude 2021 femde ñalawma hande ɗo wona ɗo situation waɗe ande mana holmo junggo mum woni hen kala mo lawol foti rewede hen rewe kala mo lawol woppi hen woppe ko ɗum ɓuuri ko wona ɗum e ɓeɓe ganduɗa ko halfinanoɓe ngaluji leydi ndi muni kala yo namde ko kalfinanoɗa ko holɗo pawɗa ɗum holto ndewnuɗa ɗum saabu wawa wonde simple ministre simple directeur yo waɗi meeting ngaji jaroji million ngaji temedde yo jogo otoji jaroji temedde
tawa ɓiɓɓe leydi nden to e nder hakkude leydi ndi ngala ndiyam ngala courant ngala jangguirɗe ngala cafroɗe ngala haydara ɗum koko foti ƴeewede hande oɗo régime jogorɗo arde e gardugol Basirou Diomaye Faye haɓe poti yaade e nder leydi ndi ɓe ganda ene waɗi mana miskineɓe toñaɓe leyɗele mumen ene kepta ɗum hande ko hunde fonde ƴeewede ko hunde fonde toppitede ko hunde fonde gollede yoɓe mbaɗ gouvernement mana mo ganduɗa kala ko wona gonga ene itte e nder leydi ndi haaloɓe pular noon mbi liigu welirta koye sakkaño yimɓe fof ne ganduno ene waɗi hen jeeyaɓe oɗo régime jogorani ndewnta gueɗe mumen lawol jogorani runde gueɗe mumen lawol saabu liigu ñogata koye sakkaño ko gardiɗo ɗo mbayo e hoore muɗum woni président Macky Sall déclaration de patrimoine mum wi kene jogui mana 8 milliards kanko président Macky Sall o waɗi o gouvernement ko lebbi 94 a wawa wadde lebbi 94 e nder mana gouvernement jalta mbiya aɗa jogui milliard uji 6 wawa wonde yimɓe fof ne gandi ɗum waddi hande ɓeɗo wiyeteɓe ko milliardaire uji ɓeɗo wiyeteɓe hande mana nenen ƴetti kalis leydi ndi kamɓe fof koɓe fotɓe arde mana ɓe namde kala hen gujjuɗo yo kalis o artu kala hen baɗɗo ko wona lawol yo kalis o artu ene jogui miskineɓe ko ɓen kandi hen ko ɓe jeeyi kalis o ko heddi hande yimɓe hewɓe nene mbiya président Macky Sall jamfima président Macky Sall jamfima leñol fulɓe président Macky Sall jamfaki leñol fulɓe soko tawi jamfa ene woodi mataw président Macky Sall jamfi ko APR walla Benno Bokk Yakaar walla candidat mum kono président Macky Sall jamfaki leñol fulɓe saabu fulɓe nelanimo yo waɗan ɗumen candidat waddi so won littis gonɗa kude makko e Amadou Ba ene wirete won jamfa goɗɗo mataw soko ɓe jamfodiri koye mabɓe kono ɓe jamfaki leñol fulɓe heddi noon moni kala ene jogui yiyande ɗo yarete kala ko oɗo régime waɗi ko wona addude gonga noon sedi wiya yimɓe yo nandiri yimɓe yo mbaw cohésion sociale yataw moni kala andama holɗo heedi joom gonga en keeɓa gonga mumen ɓe ngala gonga ganda ngala e gonga joom gonga en so beelama kadi ne jaafo kono gande kam e wattan gummugol ɗo président Macky Sall ko ɓuuri ko wadde e scandale uji ha heddade fodde wonde heure uji 24 ɓeydugol yimɓe liggotoɓe to banggue jangde hay maire uji waɗi mana ƴettuɓe yimɓe ene ɓeyda ɗumen ɓe en liggini ɗumen ɗum foof ko wadde galgaluji ko wadde mana perguitte e lamɗo garɗo o beele yo dañ caɗele waddi so tawi yimɓe ƴettaɓe ɗeɗo balɗe ɓe so tawi rewani lawol yoɓe guittu ɗum ha mema leydi mi sikkanno so tawi entraîneur ene yaaha won compétition payaɗo on entraîneur fotani ƴettude mana joueur uji o foti fadde ko ha entraîneur poɗɗo yaade compétition ara ƴetta joueur uji belɗi ɗum ƴetta joueur uji ɗi jogui yakar kono wona ha ala dernière minute président Macky Sall ene ɓeydan leydi ndi chargé ene wiya hay hunde ala ko liiɓi leydi ndi so wona chargé ji ɗi ngala palto ngala place yimɓeɓe yooɓe gartira hakkillaji mabɓe heddi noon Pastef walla oɗo régime wonko fadi ɗum noon ko fadi ɗum ko seɗen jiiɗi leydi ndi fawo e lawol enen fof en ndendat daroɗen gam nawrude leydi ndi yeeso so tawi élection ngaji jonti élection ngaji mbaɗe kono ɗo yarete taw enen fof enen poti wawde darade duwonoɗen oɗo mo Allah addi kadi kamɓene ɓe ganda fiinoɗoɓe e cohnoɗoɓe gotanɗoɓe emo wotananiɓe hande kamɓe goni dendagal gonɗo e leydi ndi kamɓe goni mana président mum kadi hankkadi laaɓi wona diwan falata neɗɗo laaɓi wona diwan waɗata neɗɗo laaɓi wona galle kaari en galle ceerno kaari waɗata neɗɗo laaɓi wona tarika kaari waɗata neɗɗo ko Allah tan waɗata neɗɗo ko Allah suɓoto neɗɗo waɗa ɗum Allah waɗi Bassirou Diomaye Faye enen foof ndenden mo mbiyen président yo Allah sellin sembina heddi kamɓene kala mo ganduɗa haɓe cikki walla haɓe gandi oɗo ko nunɗuɗo ko bawɗo hande comme ceerno Alassane Salen comme marito ñanen ɓeɗo so jiyama e oɗo gouvernement fotani hawde yimɓe saabu yimɓe fof ne gandi ko wonno darde mabɓe
ko wayno ceerno Alassane Sall en yaaɓe ha goppi postoji mumen mbino leydi ndi yarata ni wona gonga ɓen ko yimɓe nunɗuɓe wadde bandiraɓe Allah waɗi Bassirou Diomaye Diakhar Faye président enen pop en duwanimomo en ñaganimomo Allah moƴƴere haɓe jogui liggey noon haɓe jogui liggey guila e nder leydi ndi ɗo ɓuuri woɗɗude e nder leydi ndi en waɗi maire uji nunɗani en waɗi préfet ji nunɗani en waɗi sous préfet ji nunɗani en waɗi gouverneur uji nunɗani soɓe yii hande ni e levé de couleur o hande gouverneur goto ɓama konngol en waɗa félicité Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene haala e mum won haalullaji moƴƴi te même pas 2 mois ene wiya ɗumen mana ko terroriste en ene wiya ɗumen ko yimɓe arɓe mana bonnude diine o ko yimɓe arɓe libde ɓeɓe ganduɗa kañumen goni mana seeremɓe leydi ndi on hande ɓami konngol muɗum ene waɗa félicité Bassirou Diomaye Diakhar Faye en ene waɗi préfet ji nunɗani ene waɗi gouverneur uji nunɗani ene waɗi sous préfet ji nunɗani ene waɗi maire uji nunɗani yooɓe mbattu hakkillaji kala mo nunɗani yooɓe guittu ɗum so tawi haɓe jogui lawol ɗo ɓe guittu ɗum kala ɓe nunɗani e leydi ndi kala gaddowo polɓugo gaddowo bañodiral gaddowo seyti moyti gaddowo naafigagal hakkude ɓiɓɓe leydi ndi yooɓe ƴeew ɓen fof ɓe mana ɓe guittu ɗumen hande kala ko boni e nder leydi ndi ko ɓuuri ko hewde e nder leydi ndi ɓuuri woɗɗude junggo won hen maire uji nen hen junggo won hen préfet ji nen hen junggo won hen sous préfet uji nen hen junggo won hen gouverneur uji nen hen ko won hen noon won hen noon e nunɗi ndewi Allah jokki en ɗam kono won hen kala ko ari nanda hen kala ko ari nanda hen gonanani miskineɓe gonanani tan ko koye munen bandiraɓe Allah jarama on jarama so on gande haale min ñaguima yaafoye so langguere mawde waɗino ko ɗum min jiwlino hen ciao peace and love ha lawol gongol on jarama